ɓe yeɓiyankoɓe dental diina tv ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillah e ɗum ɗo ko yewtere innirande alhetto paama eɗen jewta hen ko faati e pellital nde wonno koye ñalawmaji mum wona yimɓe gummi bangeji nayyi ɗi fof ene dagani Madina Gounass golloyde yamirore hadara Allah nde wonno neɗɗo wiyetake ar wat an tan andanda hoorema wadde mbaɗa wadde ɓeeɗo Allah longiniɓe walliɓe jinganiɓe soggiɓe ɓe mbawi lomtoyade ɓe jahani ɓe kamɓe yaaɓe ɓe lomti ko dendagal yinnoɓe yaade jahani kamɓe goni koyɗe ɓen kamɓe goni juuɗe ɓen e nanɗe ɓen e kala hunde nden waɗi eɗe mbiya yaɗo jangi Allah hokka cellal sembe e kattanɗe gollira ha timma e dow jaam so ɗum ɓenni hande eɗen joddi ɗo e baɗiraɗo meɗen oɗo wiyete ko Mahmoud Mayte Sall mina yummakko jiidi yumma e baba ko ɓi ceerno Ahmadou Sall mo ganduɗon kamɓe aɓe jeeya e dillannoɓe pellital onon ko ɓii ko joddaɗo henne o arno ɗo e galle he kadi hawri koye ñalawmaji pellital wadde mi mbaɗa tan yewtere nde ko faate pellital e joni noon kanko ɓurimi andude ko woni toon wadde min dokkama konngol o salmina bandiraɓe meɗen on saaha mbawi jog golle e yetta noon musidɗo men jagganɗen kaɓorɗe o wiyete ko Abdoul Aziz wayte ko Xumma kanko jogui kaɓorɗe ɗe o kanko woni pewno gollal ngal hayto e daroɓe mbawa darde ceerno Mahmoud jaam hiiri salminama a juurama weltanama bisimilla ma e dental diina tv jamma hande o ko jamma weltare kadi e jamma kadi namde neɗɗo namde ko andi jaabo ko andi ko anda ko wasa haade ko anda no andira famira e joni ko an yonta konngol bisimilla ma calmina bande en on saaha dokken yewtere meɗen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah e julde Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe men ɗiɗo en jetti kadi hono kawmen Ceerno Yahya Ly to Kaolack Sénégal borom dental diina tv en calmini kadi hono gonanɗen e kaɓirgel hono Abdoul Aziz Umma en calminimo on mbirimo en ñaguimo duwaw en calmini kadi dendagal ko tawate e nder dental diine en calmini kadi aboneji dental diine en calmini kadi ɓen yeɓoɓen min mbi waleykum salam wa rahmatullah wa barakatuhu eyyi jamma hande o ko namde mbarten faade e makko namde men gadigal ngal kanko woni jinnaɗo gorko o kanko mo jeeyno e ngal ɗo gollal jahwol ɗo ngal omo jeeyno e nder maggal o saaha noon Allah nayimo to welato wontude welede Allah kanko e dendagal yaaɓeɓe fof yaade nde wirmo yaafoɓe ene kadi heddiɓe Allah hokki ene kadi woni ga ko juuti e ndewa Allah namde gadigal ngal kanko Ceerno Ahmad Sall oto wonno e nokkuji meɗen e ko dillenno e dow muɗum haw anniyi wadde ndeɗo fedde eyyi alhamdulillahi rabbil alamin donc radio Ahmad Sall kamɓe ɓe jibina koye ɗon e Madina Gounass kono jinnaɓe maɓɓe ɓen peeri ko Wuro Sidi ɓe gari Madina Gounass caggal ɗum ɗon
ɓe njehi to wuro wiitengo Saare Kubba ceerno jeƴƴini ɓe toon caggal ɗum ɗon ɓe ngarti e nder Madina Gunas. joni kanko mawɗo holko dillanno ko yeyanno e jeeguji makko? eyyi konko alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno gollanno ko kursaji fodde e komin gandi ko eyyi ko kursaji ɗum min gandirimo kadi ko ɗum kadi min tawrimo ɗum kadi o yehi kadi o acciri min kadi. joni kanko holno o miijori alhaali piltal hawo fillide wadde ɗum eɓe holɓe fuɗɗiɗi gollal ngal to makko ɗo noon kalten. konko Alhaji Ahmad Sall ɓe puɗɗori ko garno ko dawol ngesa ceerno 2023 ko nden ɓe cosi fedde wiitende fellital ɓe kewano min gandi hen e yoga hono Bami Mansour Ba wonde Cheikh Mahmoud Ndongo wonde ceerno aveŋaji ceerno Jo kamɓe mbiyatan ceerno aveŋaji eyyi emin gandi hen fodde ɓeɗon. 2023 fuɗɗi hankadi hitande fof ene ɓeydo hitande fof ne ɓeydo hitande fof ne ɓeydo haɓe bat gillata ɓe nanno service uji minicar ha wonti bisuji alhamdulillahi rabbil alamin hitande fof nde wonno ko kaɓe jahata ko Allah ɓe jahanta ko ɗum kadi ɓe toyata ɗum waɗi hitande fof kadi ɓe ɓeydo e ɗum ɗon. alhamdulillahi rabbil alamin. joni noon ɗum sosako to Madina walla ko Dakar sosa? alhamdulillahi rabbil alamin peltal sosako Dakar ɓe joddino ko Dakar ɓe cosi. kamɓe ne ponno walla nangani e ponno? ɓe tongani e ponno kono kam ɓe teskima kam ko Ba Mansour Ba on kam e tawno comme no jinnaɗo haaldirde ɗum. joni noon to banggue dawol ngol hol ñalawmaji ɓe toɗɗino ummade ɓe puɗɗo on ñalawma ɓe jaaha to faade to wuro teɗum to gollude yamirore nde ɓe mbino tongguno e koye mumen. eyyi peltal ko kamɓe puɗɗi ɗumen ko 2003 ɓe puɗɗi ɗumen ko nden peltal fuɗɗi hitande fof ne ɓeydo kamɓe noon seɓe gimmo e nokkuji mabɓe ɗi koye yamirore ɓe gimmotto eyyi ko biyeteɓe nongu naggam kaja naggam ko nde gimmoto ɗon garon peltal ɓe gara e dow yamirore ko ɓen woni ardiɓe e ɗum ɗon kalantaɓe nokku kaja garon wonde ceerno Aliou Badara en ɓe mbimi ko tel garton ko nden tan woni ɓe gara angani kamɓe nanggala saɓe nangganama daɗe mabɓe tan ɓe kaltide e koye mabɓe aɓe jogui groupe mabɓe groupe aji hankadi ne yaha ha kamɓe ɓe nanda ɓe ganda daɗo ko ɗum ɗo ɓe gara. yo soɓe gara ko kamɓe fof nanda tan ɗo nokkuye gotel walla goto fof ɗo wonto tan ummo tan yaaha? eyyi banggue garal mabɓe ko goto fof ummoto e nokku mum ɓe kawra toon e nokku mabɓe ɓe gimmo toon ɓe gara ɓe kawa Dakar kadi ko noon kadi ɓe kawriti kadi e nokku mabɓe kadi ɓe gimmoto ɓe gara Kaolack ko noon Thiès ko noon kamɓe fof nden ɓe kawranno ko manda douane ɗon ɓe paddiniranno haɓe gara seɓe gari kam fof ɓe jettodo kono noon joni noon nde wonno alhaali o no wayi joni ni ɗum waɗi gimmiɗe fof hankkadi yaha yettoyo. joni soɓe jettima Madina Gounas ɓe peeko galle ceerno walla ɓe peeko ladde to laawo gotol? saɓe jettima ɓe darto ko saɓe jippima goto fof yahata ko nokku mum jippone woni goto fof yahata ko jippone mum e Madina he e Madina he won joguiɓe en jippude so jettima jomum fay ko jippone mum joguiɓe to wonɓe guesroɓe ɓen so jettima kadi ko jippone mum kadi direct kadi fayi. joni noon so tawi Allah waɗi ɓe gari ɓe kawri e wuuro he teddungo ngo hol ñalawma ɓe gummoto Madina e paye ladde gollode yamirore nde? on ñalawma ko aset
aset hawra aset hawrata aset to noon soɓe jeehi toon waɗi nokkuba ɓe gonata walla gofere wona ko nokku muɗum banggue saɓe jeehi to gese to eyyi saɓe jeehi to gese to toon kam ko golle tan noyiɓe toon saɓe jettimo kam fof ɓe nandata ɓe golla ha heure ɓe jipporo yonta ɓe garta ɓe kawre battaji ɓe gotto ɓe duula jogiiɓe jaatigueji to wurtoɓe heddiɓe ɗon ɓe keddo ɗon so weeri kadi dawa non wonno ɓe goniri joni noon ko rewɓe defantaɓe walla ko kamɓe defatata koye mabɓe ko kamɓe defata toon kamɓe worɓe defata toon rewɓe garta toon kamɓe worɓe defata toon rewɓe garta toon golle rewɓe ene goni toon kono saaha nde pellidal nde on saaha kam ko kamɓe worɓe kamɓe defanta koye mabɓe ɓe doftana koye mabɓe cara wona kadi koye mabɓe non wonno ɓe goniri joni noon foti balɗe heewoya toon e ladde he kay wonde ron ko saɓe goni toon aset ha alhamis ɓe garta ɓe ɓeyda ceerno ɓe jetto to ceerno ene welti ɓernde mum kadi ene ɓuuɓi ɗum e maɓɓe saɓe ceerno duwanoɓe saɓe gasni subaka ɓe jaha to gesa ceerno Ousmane Thiam ɓe gona toon aljuma o ha midi walla 13h ɓe jippo hankadi paari nokkuji maɓɓe samedi o saɓe pini samedi o hankadi ɓe nawta e nokkuji maɓɓe joni noon toon ɓe juulata ko ladde wala ko gara ɓe garta ɓe juula ga wuuro ga eyyi ladde to ɓe mbaɗi toon ko jama toon kamɓe pellital ɓe mahi toon jama ɓe mahi toon kuɓeje to ɓe goni ɓe mahi toon kadi jama ɓe cohli juulde kadi toon juula sarlaji nan toon keblorɗe foof nan toon alhamdulillahi rabbil alamin kadi woyli kadi nan toon wona safgol ko pompe wonno ko safde joni alhamdulillahi rabbil alamin fof ɗi pompe a yatto tan gadda ɗum ɗo tan machine so huɓɓama tan kadi jamni ara putata pari ñife ɓe ƴooga beril maɓɓe hay tab ɓe kutoro to gasi kadi ɓe ƴooga joni noon so tawi yimɓeɓe gari e gese he aɓe gollo golle ɗe e woodi woɓɓe araɓe e dowr he gara wallaɓe walla ko kamɓe tan koyeɓe golloto golle ɗe eyyi ko pellital wiya so saɓe gari kamɓe ene woodi kadi wonɓe e wuuro ɓe woodi wonɓe wuuro he ɓen kadi koye fedde he jeeya kam fof ɓe gara ɓe jentodira e maɓɓe ɓe ballodira maɓe golle he ha timma joni so wi aɓe gollo golle ɗe kamɓe golloɓe golle ɓe watte ko ɓeɗo dawa hande ɓe dawa janggo wala kafodero laagotol kamɓe saɓe puɗɗima pellital ala hande walla janggo ala naggam hankadi ñande fof tan ko dawol aset ha aljuma ko aset ha aljuma ko dawol so gasi kadi wuro ngo kadi ko kontinde kadi dayi mum kadi dawino ngol wona wadde aset ha aset so wona pellital wuro ngo ene dawa gesa ceerno aset ha aset aɓe dawa toon soɓe dañi arabo kadi ɓe dawa toon eyyi kono kam so pellital ari kam ñande fof kam ko dawol ala dago aset walla dimanche walla ɗum ɗo ñande fof kam ko dawol ha gasa joni so hoddirama noon alhamis yontoyi aljuma ari ɓe gayano ɓaɗat alhamis so yi ɓe gollima aset alet altine talata alarba alhamis alhamis o ɓiɗa to golle gasani ɓe ɓeydat balɗe goɗɗe walla ɗo kala kamɓe kaɓe garno mission maɓɓe soɓe dañi keɓe jiiɗi soɓe gari ɓe ndema ha laaɓa ɓe gasna ɗumen ko ɗum woni anniya maɓɓe ko ɗum woni fandare maɓɓe soɓe dañi ɗum ɓe jetta Allah soɓe dañani ɗum koɓe dañi fof kadi ɓe jetta Allah hatta ko darɓeɓe ko ɗum tan so yi ha alhamis ari tan kamɓe kaɓe yahoɓe ɓe duwane samedi o kam goto fof ɗo haɗata so gasani gasani ko hoota gasani tan ko aljuma kam ko Ousmane Thiam dawante golle ha waktu juma yonta ɓe gara ɓe juula juma ɓe koota galleji maɓɓe aseroɓe dutto galleji maɓɓe e golleji maɓɓe alhamdulillah joni noon to banggue ñamdu ndu e yerdu ndu koɓe addante walla kamɓe tan ndendini koye maɓɓe ɓe eyyi to banggue ñamdu e yerdu maɓɓe ko kamɓe gaddarta ɗumen nde wonno kamɓe ndendinta toon kamɓe felliɓɓe ɓe gari kadi e pellital maɓɓe ɓe gaddori kadi pellital maɓɓe eyyi
kamɓe gaddarta ration maɓɓe ha timma ɓe gaddara kadi defoɓe maɓɓe kadi ha timma nde wonno defoɓe kadi koye dawol he jeeya goto fof ene woodi to heedata dawol he ɓe kedara koye sarugol ndiyam ko ɗum tan woni dawol maɓɓe ɓe kadi kedara koye softinde yimɓe ndewen acca eyi ɓe ko ɗum woni dawol mumen goto fof hankadi no Allah wawniri ɗumen ha ɓe jogo coftal e wadde golle ha timma wawɓe kadi remde ɓe kadi ɓen kadi keeɗe e demal kadi kono kamɓe fof anniyawo ko goto eyi donc to ɓe juulata to ɓe birdata eyi monno e mbaɗi toon jama kamɓe wonɓe toon ɓe toon ɓe juulata ko toon ɓe birdata jogiiɓe to wurto jatigeɓe ɓen ga so garti ko juma moɗɗo juuldata e ceerno joni holo mi mawi doroɓe holo mi mawi dowol mawo dawol wonno ko Alaji Ahmad Sall onɓe babam onɓe gardinno woni mawo dawol kono hande o kamɓe fof ndendi ɓe gardini ba Mansour Ba hande ko on ardi kañum woni mawɗo pellital fof ɓiɓɓe seeɗan ɓene hoto hen woni mawɗo duuso golle ɗe eyi to banggue dahiro ɓiɓɓe ceerno ɓe donc ceerno Siraji Papa e wonde ceerno Aliou Badara ko ɓen ɓuuri hedde to banggue guesa kamɓe ɓuuri hedde toon ɓe lomtiri toon kadi heddiɓe e ko noon ko ɗum nde wonno yewtere tongane nde ko musidɗo meɗen guiɗo meɗen baaɗi meɗen Mahmoudou Sall joni noon hoto jannguɗa e galleji meɗen eyyi min alhamdulillahi rabbil alamin janggumi ko galle amen ɗo mo janginanoma ceerno Mahmoud Sall on janginanno kam ko jiide moɗon on e koye galle he jeeya kañum e babam jiidi baba kamin jiidi baba goo jon on jangini kam gimmi nde janggumi ɗon ha jettimi Allah lam premiére gimmimi ɗon haami Matam e toon janggumi toon kadi ko Allah gartumi Matam holtude Matamuji koye duɗal ceerno Mansour Sall ceerno Abdoulwahab Sall ceerno Mansour Sall kadi yummako e baba men jiidi baba omo jogii kadi mawnam mo jiidi mum baba so banggue bammo kadi ceerno Ahmadou Woussiri e ceerno Oumar Sall kamɓe jiidimo e baba ceerno Ahmadou Woussiri jibini ceerno Abdoulwahab Sall ceerno Abdoulwahab Sall jibini ceerno Mansour ceerno Ahmadou Woussiri ceerno Oumar Sall jibini ceerno Ahmad Sall ceerno Ahmad Sall jibini kam min e ceerno Mansour kamin baba kamin denɗiraɓe kadi ko ceernam kadi ayimi jangu sari walla sari o eyi sari o mi jangi ɗum to galle ɗo seeɗa jangi ha ISIA ɗon dartini partoɗa ko golle watumi e golle galle alhamdulillah alamin eyi en wayno yewtere en tonggina ɗo henne oɗo ko musidɗo meɗen ko baɗiraguel meɗen min e yimma ko jiidi yimma e baba kadi o arno koye galle he mbimo noon haɗo ko yaade tawde hande ko e golle peltal jeeya ka jinnaɗo makko ko hen dillanno wadde omo tawa e galle he wadde min mbaɗa ɗum ɗo minen kadi dawlamen hande e nder peltal kadi aɓe jetta Allah noon no feewi kadi aɓe jetta goto kala e moɗon kadi aɓe jetta kadi musidɗo men joganɗen kaɓorgal ngal biyeteɗo Abdoul Aziz omo wiyete Xumma tinniɗo e golle he dariɗo hen darde tinde omo golla hen golle joɗɗe omo golla hen golle joɗɗe kala ko jiiɗo e dilla ɗo e nokku he ko fate kaɓorde pewneteɗe kanko fewna ɗum e ko cebmuɗo hen ko tinniɗo hen dariɗo hen darde tinde kadi on kabranoma dental ngal wonno koye fewñitede oɗon gandi dental ngal fuɗɗorno en ko le 16 4e mois 2016
on saha ko portable gotal joguinoɗe eɗen golloro eɗen jaha eɗen gummo eɗen jaha eɗen mbadda hen e ballal Allah e sembe makko ha Allah walli en keɓɗen 2 tati 4 5 ha yetti 6 7 eɗen jara noon ha goɗɗo kadi yenti hen eɗen jara noon ha yetti ñalam hande o e ndeɗo jonde yonde kadi min jii darde moɗon e tinnare moɗon e duuso mon e galle golle goto kala e mon e dari hen darde muɗum fodde muɗum eɗen mbiya yen ɓeydo daranade galle o ko galle meɗen on jii galle o ena yahata yeeso ɗum noon daroɗen jinganen galle golle goto kala e mon waɗama erago faade muɗum nde wallata galle o kaɓorɗe bawɗe jokkude ɗeɗo golle ha ɓuura yodde ɓuura ngarɗude ko wayno camaraji eɗen mankira ɗum seeɗa kala jogui toon camara bala neldede julɓeɓe koye naftoro kede ballita golle ɗe ha golle ɗe ɓeyda yuɓɓude ɗum ɗo koye ƴekkuji tan gonɗen beele sen puɗɗima gollal ngal hankkadi eɗen ƴekko no waɗirte taw seɗen mbaɗoya gollal ngal nga ɓeydo yodde nga ɓeydo fewde ɗum noon ko onon goni minen min goni onon Allah waddi en wona goɗɗo sabu yimɓe so gondi tan huuti tan ko Allah wadde min beltani on ko woni hen mawɓe ko woni hen sukaɓe ko woni hen rewɓe worɓe woɗɗiɓe hen e ɓadiɓe hen goto kala min jii darde mum e tinnare mum e gilli muɗum ɗum noon woni kadi ko min jini wadde hande yewte hande yewte hetta paama e fatude e pellital musidɗo haali hen fodde ko andi hen ko kadi en darniɗo yewtere nde amin jetto on amin jaaro on ha ñina wonde inchallah taala ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama salam